أقبه من شيخ جاهل وإن أيهون دبون دسوق دبون دكانو دهايو تماو دمجدلو من شيخ جاهل نكاني ها أتو دن شيهو تنو ين دن هيو تنا ين دوم إنن كدرادي ماريكو يهو كدن كسود من سين ناتي ندر توم ويقول كمين تون كسود تونا أنتم سيدا جانغي سيدا جانغا نركو أنتم وني توم kono wallahi sira jangi harena antu woni to afon tay do qur'ana ba wonde hewtu fuda ka suudu mala nyama ha ra banu ndum hari heddige ruhu on kanyun gonu nyamminte ko wal qur'anu karim ko tajabu hewtu de ka suudu mala hirtina banu mandu ronka hirtinde ruhu ma on hay siko hizbe goto hizibe goto jetta tama buri 20 minutes tarati min hizibe goto nyammina ruhu ma on si walu da ankadi ay siko 50 aya hebuda ara ya jaka e wirsi ni bil alamaki ara ko 50 aya ay chapande joyi janguda si walida ma finuda jemma janguda ara ya tawaka e wirsi ndibe kono wata jaburun ku de nyamminde ruhu ma on ko nyama da kun alquranul karim yonno be do be landi mande tay qurana yonali be holli be fala ka jabude fewu ko hanno cippine e do makko mande tindinde ko on elado qul inna allaha gadirun alla no hattani inna allaha gadirun alla ko wawdo ko hattan do ala e do an yunazzil ayatan do cippinta mande walakinna kono aksarahum ko buri hewde mabbe la ya'lamuna bi anda alla no hattani kono woni e aada makko sunna makko so tippini mande sibe landike mande o tippini de mande sibe yeddi ba odum be foko be halketebe ko dum hado cippina mande den e gura siyan ko be kono himo wawi imbi annabi salihu bilandino ke ngelo ba naga tan o juli o tori allah fetan dem fecci ngelo ba yalti o inni be hina ba hazi naga tullah lakum aya ko made wonan neo finalement be wari ba be foku bal tati be wurno allah halki be foma be to wita matta fi darikum salasata ayamin wure balde tati on foko mayo be do be yetano ko balde tati petti boni wurno kada be mayi imbi annabi isa be landike ta bangangal tipike be yeta condition yi magal be sali yalla halki be watti be koseji watti be keroji urasiyanko allah wi nena ala sida yidi ko belandi ma ko mi waday be belandi ki yusufa e marwa watte kange ala ko be soppudon tan be yeya be bako be nyama allah wi sida fala mi waday ko belandi kon kono ba wodun kala yeddudo e mabbe mi halkay mo laado ma ki accu don no gasa no e kiyeki mabbe jabo yebe allah e sey kambe be jabata musu inni yangi mo hattani tippingol mande ko belandi ko walakinna ko woni aksarahum ko buri hewde mabbe la ya'lamuna bi anda wa ma min dabbatin allayni ala wa dabawel fil ardi kalidi inna ma dabe no wona mumunteji din no wona enen tagore heddide den banu adam ko kullu ma yadubbu ala al-ardi ko kala ko yahata ka hore leydi o fandido to ine wa kayyim min dabatin la tahmilu rizqa halla yarzuquha wa iyyakum sahaba be go bayuti firgol tayno satti mabbe firgol gol akka jawle mabbe de makka ya madina nde wonno ko zardenji be jogi dum wawata ko yobade Allah en be wuta be hulu ba sangal arsi ko on ko jungo Allah woni o
وين بوك أي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم هي نتلو ما دابة ولكو جوغي ونكي لا تحمل رزقها روندا كيرسكم الله يرزقها وإياكم والله ونكو أرسكا تدوم وأرسكا ونون كدي وإن يندو وما من دابة في الأرض ولا تائر ونا سندو ونو يتون سندو تائر سندو يطير بجناحيه وندو يوير دي غابتان جمع برجم إلا سيونا أمم كمفتاج أمثال كير مولو wi ila enen mum munteji ko yata e hore leydi ndin e cholli ko wirirta gabitanji mudum o wi ko moftaji tagadum wano tagira don wonon kadi khalaqa Allahu walla tagidum wa qaddara ahwalaha wa arzaqaha wa ajalaha Allah tagidum hoddiri alhaliji mudum ko no wonirta Allah hoddiri ebbi windi wa arzaga ha yarsike jimundin wa ajalaha ila jimundin undo kula yubaddalu wala yukhayyaru waylatake duwadi rei ko yewata ila moji enen hande ko buri mapinde ko fi ko Allah fawtani en ko arsike jimindi buri mapinde walla tagi wi ko kanyum fawti kanyum woni sendo o sendino kadi ha o lanni enen ko dum do buri mapinden ko hanno e mapinde ko ko jonni en o inni ko halfini en dum do tagi en sabu dum do rewgol Allah tabaaraka wa ta'ala wan o yamir mano ndo hangno wonde himme men on arsikeji mending o yamire yi wadu sababuji din al asbaba ara wonali ni do amudo a wonali pare se mo gollata golle de gaynata de wota subu golle de landu tan esede golle do hino dagi kono wota maunin tinano o gaynata ko sayna umaru ibn khattab inni wo gollugol golle ara hide jaasina buri ayaltugol fonta juude toroda yimbe ben de ngandi wodi golleji do ala sabili misali wana jowal gol sirage wana kupugol peda pusugol burweti do ngano wodi bu wi'e min hashi mayi hege mi watta dum ka watta de golle arahim mawnin tinani den golle dum kono ya wada ko buddun jaasude yaw gol do ma yimbe ben toro yimbe ben utan hida selli ken ila wajetude do kesu ma jinda wada siraze heba en arsike ma dagido si Allah yidi barkina don ha watta ngadi wonde njulaajo yeyo commerçant buyna do pu jogi be do hande conteneur je magasin ji ko burweti be fuduri ko jogi no be kaafaje no soppa geede yobe buyno do hande ko be woni addude conteneur ji wiugul kanyum gollata ma kanyum ko de do golle si ko den non hebi golle kono de da goldo hino hersini gollu golle golle awade ko buri dum hersinade bandi jibuno jinda do jattugol himbe piya himbe wara ko be sali gollude golle de be wayi dem be yebi jettu golle burde bonde aduna ila akhara arai yo non na ya foro golle maden sikka ko dum woni addude arsiki on non dum do ko sababuji wete arsiko won ko goto pet Allah tabaaraka wa ta'ala Bismillah demen sallallahu alaihi wasallam be maki inna ruhal qudus nafasa fi rawi
أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها وأجلها فاتيبوا في الطلب يماكي جبريل عليه الصلاة والسلام وطي كبرنا يتي جلان ونما ونكي أن نفسا كنكي ربيدك ونكي ونكي بي لن تموت ما يتا حتى تستكمل رزقها هاكي تم من عرسك مكي وأجلها إلى جل مكي كوجلو الله ونو أرسك مادا كنيامتا أنو دي قطنغو كو هندو تانا أرسك مادا كو أرسك جيو بي الله ريوني جنغو ما فكينا جنو يا بي كم بي نيامتا من أرسك جنو ودي نو دي جاولي قطنغو الله جنو مادا يا جوكي تولي كونا أرسك مانا نيامتا goddo ko doone walaade anyande mayda be non torono be mbara be senda kono amma ko Allah wi ko arsike ma ko anyamata kon to wi ama yata hatimmina dum dum halan do ganno wodi wobbe go arsike mabbe lannay ko adi balde mabbe de lannude kono heewa woddondirde nauna walo nyama yara gerde mo ha duyto ko nyamata duyto ko yarata ha acca fejjude fiw haasi bi addi dira dan ko buri welde bennude kom bay dan a nyamino dernier arsike ma on be maddinte tun tuta benna hunde la fejjude arsike ma ko lanni no fiw o ben wodi ko tabale den ko jinday no gon la addo lannude na tawalo ka sudu wa nega tayata inoku ko allawino amarsa yaha e mun kon lanniyande kadi kono balde no yeddi ko sakki to lanni de mada ko an nafasu fofa ngongo ko allaini wala tajalalahi innama na uddu lahun addan ibuna basini na uddu anfasahu addan meden konta ko be fofa ta ko fofu ngodi fofa ngo fofu da o jarno Allah tabaaraka wa ta'ala kango hukuma kango ni unama ya fofu ese da walimu de ko fofata ende nyallal na foti awawata ko nema kono awawata kon tudde kono are nyande go da wa Allah yen lanni hande ke ko fofata kon fofa akhiran nafas dernier fofa ngo ta fofi ngondon ingo cippi ke ngo jawata ande kadi ande gal re malakul mauti intervenir kun don sorti won kikin ko nanga fofi dernier fofango akhirul lahazati dernier segondo o wi dun do fo wa qaddara ahwalaha wa arzaqaha wa ajalaha woni non ko banu adam woni ko jinna woni ko mum munte woni ko cholli wiroji wi fuhu dum illa umam amsalukum ma farrasna fil kitabi min shay'in allah yai hunde me welsi daaki ka deftere do no wona defter ning alquranul karim ara welsi daaki yai hunde do ko tawata hiden hatto jinne bangi aduna meden e bangi dina meden fokku hino kan der deftere Allah do yeddike sa fami ma sa fama neaw kadi bangini fo ngudun halabi ma farratna fil kitabi min shay'in dona ra ko fanda do kulawil mafuz ka allu wal durina ngangal allawi hay hude ala sina fo men fo mudum li windi tonno wali kala ko wadata e hore leydi ni ha nyande no indi to no wallina wodi yaray asrafil uto waladu mikail mualla jonni arsike ji mendi yo saki tangen goto kala yo addan dun ko addata kon no wodi wobbe o yuppay wobbe ko yo saamu sinta jomu metta don fanga kula ka arsike hera ko haamu go sinta on yommu metta don kono wota hawju wota maapo da dum ani sitawi ko tagirma fi mun kon bonale re wonde bonale
fi ngarsi ke ma yaaja gore ma fo hebino darni tibeda sa do watirji anku tasi jeta ta ma seppa wonde ray des enfants ala ka jifa wota du wonu susi ma wota du wonu sunare ma ko min hikmatillah jalla wa ala ko nyenyal alla no wonde ayi do goddo taw arsi ke mako no duudi kono alla ka nani balle mako duuda am balle ma no duudi arsi ke ma duuda afala yalla yupal du nyamaru lewru wotru mayta da wotere duubi heddi ni wuri do ya honno alla dewdo ta ko e faale men on ko faale ma ko wonata am ko hakim en zago men ko yidun ardu yuppo dun nyama balle ma si wala no de arsi ke lan ni wuri da honno ande kada wurda alla jabata dun no wodi wobbe go Allah hoddiri no wonde ma odo ko millionnaire ko milliardaire ko no yawtata 40 ans duima ko din fow majji ko wurata galeji do ko dubi cappande nay ma 35 ans rawna ti gabru jonno ko Allah windanno mo ko fow ara dun do orde seda seda arata seda seda yupoto ko memi o marsa kala dambuga ka ko konki fi jawdi uddito o be sababu yidi ena garno arsika ko Richard aiza munaki anda ko honnu Allah wadri din piji weltano tabaraka wa taala ko sellima o waduma jurdo hida rewdi Allah no haniri no arsike jidin ko juude makko woni o innien o welsindaki hayi huunde ka deftere woni ko lawhil mahfuzi wo no nano woni ko alquran karim wo hunde fomu ko selludum o welsindaki huunde deftere den summa unza ila rabbihim yuhsarun woni ko joomi mabbe be mooboyte yawmal qiyamati ko moobi ndire leydi wotiri yani aluma mu kulluha min ad-dawab wat-tayr tagore nem fo imminti noyte yawmal qiyamati wayansifu ba'daha min ba'din alla nyaawa hakkunde mudum hay kulle den hakkunde majji ko nyaawiti ko de habayno de pira kanyun kulle den wandi donto wonde no fotta do haba soppidira dammi mardi galaydi mara gala o wi yewti yawmal qiyamati alla mobo ye fonu ku ngotu di yobi ndira halan nande kadi alla watta munteji din fo ande kadi nduggu poussière ruwe ya passé kanyum fokita aljanna fokita yite ko nyaawete tan hakkunde muɗum ha mu ko kala hetta ko haani hettude kon hande kay watti mbullari ko ɗum si kefero yiɗum nde ñande agulu kafiru ya laytani kuntu turaba ta ɗum kefero ko hun ko bungata ɗo bewa ɗo torano mo Allah yo Allah hokku mo l'islam yo Allah naɗa mo l'islam ko mene fu sa haysa momonaki mo o yelo nde ñande yo wontu mbullari kanko e ko mawnidi no arna ko fow o tawande kado jaasi buri kala ko jaasuno yelo wontugol mbullari o yelo hara mayde nende lannuno fi makko ya layta kana tilgadiya hara mi min tintake fewdo hande kam alla banna jamaa juttaga or tagore nde fop nyaawa hakkunde mayre kay mo kala yobita o yakko jogani nomo do ka yobitugol do landataake kaari ko kefer numa kaari ko jurdo ko honnu jogani no damo kaari ko yite yaata ka ko aljanna yaata landa ka dun don ko ya jonni tuma ko jogani damo kon ko toñu no damo kon ko ya yobitumo yaada e mudum ko allaandi kon do yaata ko yennu no damo ko bonnu no damo inde ko wujju no damo ko piidaamo ko jamfidaamo ka gollo ton ton adda e ɗon ne ñande wallina yeeso tabaraka wa taala ko yawma la dirham wala dinar ko alhasanatu wasayyiatu na yiltidireede ko kange ala kaalisi ala
وما لا ينفع مال ولا بدن الا من اتى الله بقلب سليم كون ايوبدا هيسو كيفرو واكو ساكو ماكو يا ديم غيد كون هولبيني ها ودا ودا جولدو وجولدو نو ارا ديتورنا هاي هيفرابي يا هوبي ييته سماي كو كيفرو دوغي جتا دين جاول يا دارنو يا غليل سودا واتيرجي جيت نيوم باريوبي يوم القيامه ادابته هونتو كيفرو وني حقوند هيفرابي كموبي lando da honto wontire ha yiamu darondi sa ko jonni zambu yo non ko sa ko ma ko woni ga sa ko ton ko hakkunde julde maada e ko zakkay noda anduga ko golleji ma moji jettete jonne onke fero siko juldo kadi kazalika joganida wuroli yarai ko yereno e hakke jidi ko wedi tuubude ko fawsi Allah newnani ma tuubugo ko wada Allah ko bay kan ko adabi to itamu amanka adresi makko ko kala ka wouda wonde aduna on himo suti ma himo renuma yoni tan ya ninsu to ko wadda makko no yida ya salli ko wada rakataini banta jude ma den yankinda yesu allah la ilaha illallah mi wadi hunde kan mi torike ma ya folam mi anni kadmi wattata o winora o maramo nodda o lando si men ya foto kaari o man yaghfiru dhunuba illa allah o kan ko goto o alamu hauti kono si tay woni ko hakkeji himbe ben si mi wujji do joni onon do dido ma ondo tato ma mi jamfike on am mi noddo yima min na kerno amadu joni faara yo ya folan ko min jettino di ambudi modon ko mi wiyata ayna ha min o misalta ko na jamilando be do parce na antunji ko wawda kadi ko yafaade par ma on ko na ta yidi be da kadi be munnyike be ngade munnyike jonno ngelo wonden do e bonnude inde mudum bay dum don gande gande dum no bakkato wala ngelo wonden e nyowde si weti hakikiide mo kala me do nyaawore mudum hasibu anfusakum qabla an tuhasabu hasbe hore mo don hasbe de mo kale me de yottani la dengal mun ko hunduko do ko yimbe ngelo wonda nyamudu teewu mun ila bimbi hakikiide ko ngelo wonda bonnude inde mudum wonda nande alluji facebook penale jetta dum gongina akiza yimbe ila marno ko gerda sida fala ko gerda da mar ko wula sida fala ko wula warno hin do qur'ana de mari musibe meden sakku balde jeego be tipinay de mari musibe meden sak dizu be tipinay alqur'ana taw ko be yudude nge leydi wotiri en foko dabbere jawdi arden do kono wallabe awal sibe buriyen de mari do suka be meden be hebale 20 ans tande fonde ka hore ene de yara japande na japande jo japande jeego a hisbe sapo ha juna ka hore mala do an taw dun no na ella e mada fi ko amoko ba mo ware mu rawni ukkito do ya ver politique na ta e balo lando kimen hajumaidum kimen ya hije tande do deftere allah tabaaraka wa ta'ala dabba baraji si amara jawdi ko wada sadaka no nano ngoronki ko nyama karango kitirta on no nanini kono ndedo kadi ankada wata hebude di baraji wondi do alif goto ko baraji sappo sa tipini ndedo qur'ana a jodi gida wadde don du'a nadu maki alla amvayai arba'atu alafi malakin guruji nay malaika arai no ammina du'a ma'u tinama guruji nay 4000 malaika alla delegata yo ar wada ammina du'a ma yo alla jabi ko wonda du'a de do ko maccu do ngon cippini deftere anden hande himo wadde du'a kono yoga e meden ma hombo e meden hala ha hande jwa kilagi jettude e fatiha kontina don ha hewta nasi jodo wada du'a toro alla don ko sai mo du'a jaboto alla no weltani ma hida cippini deftere makko den khatama alquran alkarim harade be son kato wonde makari marki ma orati ma ko penalty
tawam penalty ma on ko doon kalamu rabbika al hala jomi mada do ayay ka danki ma waluda himo weltanima si Allah jetti ruuma on jemma don o jetti ruuma hore mo weltanima o tay njabu dayni de hore men way en wano hefera be habiti bonnay dina meden no kreyi piji ko tawta jettay tammen on fu tammu alla mantani en wi en wal asri Allah woni ri tan zamanu telman ko tan on ta jabu yegude tamma ko ta jabu sai he goto fejji harana de wala Allah wonda ko ngoy nien o mobo yaye nien fowton yobi diren kala mo kala ko jogani o yasi wodi ko heddi hande kay ndara si tayi ko heddani ma don kon si pesa man wo manadu de aljanna ya aljanna si tawi lanni few hande ka heddike bondi din tum ara jiba ko ndo fukitirda ande Allah to nyalima umma rabbuka bi zallami lil abid no wodi wobbe yawmal qiyamati ko muflis wete ko perdu dum golle mun den fow arda e julde timmunde arda e korka arda e zakka arda e dewe heddi den fop kono honto bu yara presento yeso mudu inna alla o do jogani la ko do fukito yo bal alla ina no ko yata asa hujal ko ni o jogani na ma hino do ko labi o wanno la ngabandu do o nyo anno boni inde an o pi anno himu nyamani mi jawdi safaka dami himu yupiji jangan ko be warno bibbe amben kondo ya ta yubita lu alaka ya musika yobitu go yi ambanu yi an jurdo no welfi yawmal qiyamah te wada pas itta wonki jurdo kono yobitu ro itadu yawmal qiyamati ko moddi madin aray den hani renade ko wete ko toñe to gan non toñe toñu go banu adama ko waddi ko wargol mo ma yamira yo ware ma ankura za warobe ben no boko e none wargol wiete o inni summa ila rabbi yusarun wallazina kazzabu bi ayatina allay be fennu be ayi jamen din summum bukmu be woni faadube nanata goga be woni mbobobe wolata goga fi zulumati boni derni be kala mo wolta goga allay ko mbobo be woni derni be man yasa illa qala mu allayidi majjinde yudlilhu majjinaymo ala wodo mo biwnu dere waman yasha kalamu yidi fewnude ya jallo wadaymo ala sirati mustaqimin idawlaul fewngul yalla fewnu en buli waraita kum yete lan inata kun siyar yo azabul la ilati alla den awata tukum sa'atu maryam dargangal ghayra allahi ikuna alla taduuna noddoton duron in kuntum sion lati ke sadigina ko ngongube bal o yiko woni iyyahu ko kanko alla taduuna duorton fayakshifu hunka o itta ma taduuna kongo onngi duade ilay faade mudum insha si o yidi ko wannon jabu gol duaji no waddi mo kono non na waddande force ko ta faddulin ko si o yidi so jabali dua ma ngare o tonyama kadi kono inni stay woni alabbini hore mada atimmini sartiji ko watta ha duaji dua jabo kon o yo jabinai duaji wa yaksifu ma taduna ilay insha si o yidi kono duaji go wobbe ayibe ka julirde o saybe hebi problem ko sibe hebi ande deddude be ma bebi ko be faala net ya monata ka julirde ko andita o wa arde do tawa imamu no jodi lando ko hombo woni imam andi on don o wa arde do ina no majiba ko hombo woni imam e julirde ne kono yita himo nyento jodo inna imirduri dua si dua jabe ko nanyi ande kadi wayrata mo kajuude do yirta mo do ande kadi dum ko wete ko istidraj ko alla tan suini mo jabani mo dua jabi kono na jabante do dua fi ina du juldo
e quartier mo wonda on o tawoni on quartier do lewru tawa ha joni alando to gombo ni mam e gombo ni ah c'est là بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى ويسي ويدي وجبي دعاء وتنسون يجتم ما تسيقون دين دي سيركاين دون ولقد أرسلنا قرني من لي إلى أمم فادي مفتاج من قبلك عدي تادما فأخذناهم من ننجرب بالبأس عي كديل ستنجي والدراء للراجي من نلي مأبه اندلابه بسالي على ننجرب ننجرب نبولي ننجرب باسل ننجرب جوك ويتكون هيك توانيامت يجيالا o wi hon nun ko la allahum yatadarrauna no gasabe yankino to ko du wadi wonde allah no nangira goddo nange go tawa ko giggolo nangir madum do wonde o ndara yo tawa ango neddo do sina basa do wadi ma afa mo dirta ke dina fu an so risi ni ma so waldi ni ma beway ta mo yida ma mo yere den ka dina o wasine basangal wonana ma saburutta golle Allah tabaaraka wa ta'ala arta ka dina no wodi maccube Allah go si Allah sellini be tumbe beway o yidana be yurumende fina be moddira be wonaka dina wadda nawnare mabbe be tilfoda e mayre be miji do ka be wali do ndi musie ndi do yitidu de ndi yebbidirta ke lette de yawmal qiyamati du wonana mo sabu tubugo rutto warta ka dina fendo selluno har yo memata ko pew ko hakkune rewbe janambe e kabarji e ko nandi e mudum gila alla nawni ni mo nawnare ko nden woni sabu ko rutti mo artini mo yalla subhanahu wa ta'ala ko du wadi kala ko jullo hebi ko yo yettu tabaaraka wa ta'ala inna amrahu kullahu ko khairul lahu kanko gomnindo gomdindo Allah musibine ko ajaban li amril mu'min no hauni ha fiyake gomdindo inna amrahu kullahu khairul lahu Allah lima ko fokango ko moddere wonandemo inna sabahu sarra shakara fakana khairul lahu si hebi mo moddere shakara wonere konesam shakara o jarnay Allah tabaaraka wa ta'ala o welto o yawata o dullata rigol ala marsude tawanti hunduko ma awawli ko berne nen no huti hunduko ma kon baydandi ko jelu marra ka suudu no marsude ko seeda Allah yida no marfude seeda Allah yida an kadi a yida rigo ko seeda modi mon no danki on ha seeda tun nani si a dani yidu nga wel toto pourtant le ko be ngu mana an tagi mo ko bi do goddo resuda ko no so yi dan ko seeda danki da mo a wel tata ko kon non si tayi milandi ke do madam he modi mon no dwal no danki on e wallahi mi do yetti Allah Allah beydambe wala junnu balde mabbe wallahi danke ko wa majje mi do weltani be moddi kala ko milandi be wallahi lan si anani dum manda sa nyawto ma ko no dabbe go dum ngen nabura kay ko sudu jondo yamo tel man ko weltida madam woni reconnaissance o weltike Allah ko toni no yidi en jarnumo inna sabahu sarra wa shakara wa inna sabahu dara shabara si o he bone he bimo o munyo
o fewta Allah tabaaraka wa ta'ala o toro wullita gongol siko yalla wullitida illa alaimu annabi yaqub alayhi salatu wa salam o wullidino fi annabi yusuf be fuddi mo felde o inni be innama asku basi wa huzuni ila allah o wi na e mo fewmi wullitigo min ko mi wulliti sunaaji anden ko faade allah o yo ala min allah ma la ta'lamu mi do andi non ga allah ko nganda mimmi allah no andi nimmi wonde ma biddo an on ma yalta yusuf onon don tanyini o mayi ko no mimmi do andi ka allah ko nganda ko allah andi nimmi wonde ma himo wuri ko makko mi wulliti fi yusuf naimo fi to no moddi ha allah andu do al halima on kanko wadi al halimo e mada wada ko welata mo kon labbi gol hore ma pos e sirku e bidia e nyameteji mada immoda salli goda juula hayse ko darde didi wiya allah ida andina mi fewnduri mi torike ma o al halido beydana ma sansana dum do wada e sayiji buroji buradi yideede ka du'a kurta jabaade don no jaa e mudum ka tatabal jemma si detiero yawti heddige tie sakiti don cida heba fere ko don buri mojjude allah no cippi kanko tigi haka sama gani yodo ila sama dunya ndaru gol tungu hombe woni torade yafu e o yafo hombe woni torade kellal o sellina be ko mi woni wadde istighfar o yafo be ko mbori torade haajuji mum aduna yanko dagide o korabe o do handa dabbitude din saayiji don kono ene ni on saayi don fayda ko buri hewde ko ngare ko daana go welata en imma gol fewndo don nodda mo fewndo don hayde mettani en fi o wi la'allahum yatadarrauna wonno be yankinoto falawla ko hanno izjaahun darno be basuna letti amen din tadarrau be yankino be hula allah ko dum hanuno si tamperne ngari hulon allah rutudo nge makko eto do ngandon ko honnu wadi o bone ko bakkatuji amen urtodo nge majji allah sansay son sansino wawdon no inna allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim alla sansa ta ko woni yimbe abe sansa ko be wondi ko gambe kadi se voyen woni bombe wi yimbe ni hebe mojjo don honto o yiwata ala ka o yiwa se voyen woni yimbe mojjube baye nganda ko wirni se subi ke do neddo goto bondo o yiga yeso meden en torke alla en foko en mojjube million sappo en jowo mojjube ade ngoto woni bondo don be torki alla alla itaymo odon si ibn mubarak inni wota en tampini hore meden aybi ngol lambe ta en soholi wonki yime yennu ngol lambe o wi tuube rutto don e alla weltino alla so weltini alla alla ittata bondo wada e hore modon kono si awisi alla weltani ke yimbe o lammina e mojjube ben subaabe ben si allah tikkani yimbe o eltay bombe ben e hore mabbe andube allah julbe si hulali allah o eltay mo anda allah e hore mabbe mo hulata allah e hore mabbe fi o wada ko faala ala ko be wawi ko dun so inni en do fa laula izjaum basna tadarrau be yankino be hulala be tuba be rutto e allah allah ita jone boneji din fu kanko e hunda la koron kata walakin ko woni kasat qulubu yori berde mabbe den mo huwondirda wasikka e dikka oda ba yoda anda jikku makko kasat qulubu tabi yurmende hunde ala ton non dal hay hunde ala e mabbe kasat qulubu wa zayyana lahum shaytanu shaytane labinani be seytane cuɗani ɓe ma kanu ko ɓe laati yamaluna hiɓe golla hay yahuɓe ka barji ɓe dana weltori ko watta ɗum kon waɗoɓe zina ɓe no weltori waɗugol zina
wado be gor jigen wada publicité fi wadgo gor jigen zayyana lahum shaytanu shaytanu chudani be sina dum gorko walida e gorko tawa dum ga hidon weltori dum non kadi dum beni wade publicité dabane client ya halu wote ka assemble joni ko signete dum kaydi mariage gorko e gorko wallahi allah ali gonga zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun ina dum hay wado dum nande dum don ko hunde sobunde nyiddunde non kono shaytanu chudani be kala ko woni golude falamma nasu ma zukiru bihi alla no yewta en ko wete kon udditay dum arshi ke netto ko gebe dide waddani mo waddani ko uddita arshi ke dagido wala do barki dum wete al istighfar in sinagol toro alla rutto e bakkatuji mum din no wona sabu alla udditani arsike yeddugol alla salo jabude ko alla wi kon ko alla hadma wota gollu kon iya gollaydum no wona sabu udditan arsike kono odo ko arsike bondo alla woni yetade fi mum ko arsike mo ala battane moƴƴo ɓe yeetoma beere no harmi wiya an ko ɗum heɓata kalis dorogu no harmi ko ɗum heɓata kalis cigareti e ko nandi e ɗum ɗo riba wiya nde ko gol a gollay mo mo ƴette kalisi ma on ko beni intérêt heɓo siɗa jonnamo ɗum ɗo fof no wona saabu udditan ha kalisi heɓo kono wota sikku aray allah yiiɗe si o uddita mangal dambugal ɗon ko wiyete ko suynugol no nangira o tigi e gandi joni heɓaɗo joni hoɓɓe ɗa faalaɓe hirsande gertogal kono a wata dogude jokka gerto ƴetta joni kaaba ma marowo hibbaɗo gaɗara ngal ñama ɗon est ce que ko ne ogongal faalaɗa nane ogongal few kono hendoragal wonɗa wiyete iste de rajan koni allah suynirta neɗɗo bonɗo hano nangiramo o wi noon falamma nasu ma zukkiru bihi ɓay ɓe yejjiti konko ɓe waajora fatahana alayhim min uddite dow maɓe abowaba dambuɗe kulli cheyin kala huɗo koye watta yila moƴƴa e piji ɗen min ha ɗe golle ɗo de sa jokkiɗe ɗo hitande si a daɗi si a nangaka ara a andi ka anda ka musatama woɗɗe koɓe fani ko dorobu ko wara heferaɓe no ɗaɓɓama no ɗaɓɓite fiyoɓe hendomaɓe kondanamaɓe bonna fimaɗa par ce que ko wonɗa wadde konko ko allah harmini kono kamɓe naafi allah no harmini koye kamɓe kamɓe ko tawata tampina e tagorne ko aduna ɗo kamɓe ko saabu ɗum ɓe toŋiri ɗum ɗon koko bonnata haqqille yimɓen ko feedina yimɓen kamɓe ko ɗum ɓe woni sévéré muɗum an wiya wondema si a hisiɗo e nder hitande deux ans sa nanga kara ande ko musatama a siwa andude ko musatama taw madama koko allah harmini jonnon wonde no woodi e maɓɓe areɓe leyɗe meɗen yiltitoga ɗaɓɓa hijabu ɗo gandi hijabu ka ko fiwota ɓe nangu o tigi o karama ko ɓe lootamo naseele ñamminamo jonnamo talki piɓi ina yo yahu taw hulɓe nangatamo wonde o jarribe o yaaha ara o ƴetta sako durogo o yalta ñawonma kew o feƴƴa hay goto wolta police fo hunduko mum no fermi bus fermé andi ko ɓen karama koɓe sifa ɓen ɗon woni yamiray ɓe neɗɗo yo yahu si goɗɗo maayi surrama ɓe jonnama talkuru on talkuru ka tamima tum ya yahu ettoɗa ha asa ɗaburu on itta kasange on uddita hunduko fure on naada nder ton talkuru ndun ferma watta kasange on yalta
be wi hande kadi hala kala ko mawni be fermika awawa rewde yeso police yeso douane yeso gendarme da sak da jogi sakuru dorogu ndum ha goto wolo wada hundo ko fo fermanoma yon non ben walloobe yimbe den golle bonde don ko wiiti be jurbe ko juulo be wakutu joyi e juulirde be ara wonde be basansi dum non be yaha be yeya dorogu enna 2 ans muri dum be arata wande ko etatsiji tam bantete se a fama dina ma wona suna go ndara ni etatsiji dari bibbe kari ko wadi onon ko fus mere fu mi jidino tabit de ma no fa no hunjade qur'an ande kadi o decourage mo fallo wonde neddo jango fa madina ande kadi be makko no yennamo no yenni tiramo di etatsiji ganga de decourage se allah wala ganga o naati ay de golle do o be meden taw ko leede julbe kambe jogi licence addo be henkembe ngande henkenga bien hada ko wiete do ibrahima ahmad ismailu ko jonda licence addugol henkeng leedi ko be monopole addugol malboro dini le ko nande mudum ko monopole kala addudo be portay mo pelente leedi ni wa ona alta wala ji do geldudo alaaji monopole addugol henkeng woni addowo malboro e leedi ko hatta o heba gaali heba jonkal se basse ko fetinta imbe waddi ko bonnata hakkile imbe waddi seydane ciudanimo ande kadi 250 woni milliardaire ande kadi Allah inien falamma nasu ma zukiru bihi koko wonane nge wajorede ko e watta yilay munde ko e gollitir ci a gollita harawiti a yejjiti fiw bay be yejjiti ko be wajora ko fatana alayhim men urdite do mabbe abwa badambude kulli sayin kala hunde tay hande kadi mo wayadu de 10 conteneurs kanko goto 20 conteneurs e ko nandi e mudum magasinji wobbe ko fo biye bay sani magiti marsa da fo biye da sidna diga banki lan ni ande kadi bena gambe problem ala bay ko ka banki bon nabu didi Allah inni dambu de kala hunde be udditana hatta iza farihu ha be weltori bima utu hunde ko be okka ande kadi be weltori be bungiri jawle kala ka be fecci ko be ndarete be fi mabbe wowle Allah inni akhaznahum min nangi be baqtatan e juhugol ande ko sitay on ti nawni wonde o tuba urutto kono beedo walla inni mi accantabe baytam be waajama be salike jabude be golliri ko harmi ha jawli hebike rewbe moobama nyamobe no heewi galleden Allah wi odo mi acceta onawna walo ko goko asidan mako crise cardiaque nangata mako tension libata mo paf ila ka wali no hawunki ki sorta wadda ka hala sakutu bawruto wende men na ko baxtata ko asida sir lo sang taw ngandi no wali da patron no walori da labata ne nabata ke si yama ngandi ka wali no anda ko yalti ni ngandi ko yalti ni wonki ki baxtata no mo ya ne do ngara ko seda seda o nangira o tuba urutto malam ya ghir ghar fanna man da o hira deddere mayde den Allah ne jabana mo tubu buye kono do ko baxtatan ila ka o piti don be mem mini wo laale be nabi hopital wadda ka hala si wo laama be andai himo nande ko wolete ko bayo banta gitama ko ndara kono o hala yaltata ande kadi Allah ni mi bloki hala ma kan hande kadi sakura tuba rutuda sallallahu alaihi wasallam ko baxtata nge juugol fa izahum alla ja kam be mublisuna ko be taji be yurmele bismillah no dine bismillahir rahmanir rahim
وإن أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون وننغى بجوغل فإذا هم مبلسون عليك بوني تهن تجي بيرمين بماي هور قل بند بتوبالي بروتي ستاونو هارا بتوبونو بروتي هور دي قل بند دوفو ستاي بتيم منيكو بيتيكو سورتو توبة شرطي جتوبو بويدين Allah na yafo bakatu ko inna la yaghfiru dhunuba jami'a kono hido ngandi no jia ko bur metude tuubude kasbu faggitagol jawle harmude den sitay ko aya wode abakatu ngarta ka suudu mada si Allah yurmini mano weli tuubude kono sitay ko kasbu on hewru mum woni ko harmi galleli din foko ko harmi darnira otoje den foko ko harmi de soda koko harmi oti wuri ha hewti do cinna mado neddo o yahi o hedike muhadaraji e bayanaji no yewte fi tubu gongol o yidi tubu de golle makko do aray hino metti fi seda kono yalla newna ngi newna na oti ase kasbu on sitay ko ko harmi hara cerno ben no wadi sarti ko no tubirte matalan galleji din foko ko harmi di darnira joni a yidi tubude cerno do gotur wa deftere no wi uridu an atuba walakin kono won titir mayro mi do yidi tubude kono ko honno hande kadi bewi alhaali wodo on de jawle de o faggiti de golle harmo de yewtude fi mu do yiri tuubude de ko no tuubirta ko beyne ko yunfiquhu ala sabilil khairi takhallusan la sadagatan jawni ni hawkataake way wa jawdi joni konti epargne ko wonne maka banque ko a ciataadi ton few atireedi yon non ko honno wattaadi a ñamataadi an kadi ko a debbo awkitirayɗi kono ala baraji ko takhallusan kono sertiro wonɗa la sadaga ta wona sadaga fe baraji ala ɓeyi ko non kadi mo faggitike ko harmi wona ɗi gallele ko nandi e muɗum o yiɗi tuubude ɗi fo o ƴetta e fo o hokkitira kono aray mo andi ko takhallusan kono ɓe sertira o woni la sadaga tan wona sadaga woni wadde fe wala baraji ko non ko harmi kon wattake sadaka baraji hebo aslam ko harmi kon duudi fandi wattake sadaka baraji hebo jonon no sertira jawdi harmuni ndin dey ko ya okitir mokit mokku dan kanko no tegani mo tawaye wadde nokkuli mo ireji katada fo na fitoray kadi sorto dira e mudum kono vellita do baraji a hunda hetto ta yawmal qiyamati dum wadi si wela tubu de si da kanyu faiza hum mublisun hoy fabuti ataje halke munjite dabiru gobi algawmi imbe allazina bin zalamu tunyube wadun siadi siari do wi izara aita allah yudil abda siayi alla no okkora neddo minad dunya ala ma sihi ma yuhibbu siayi alla no okkora do neddo wondo mo yeddude ko woni torade ko alla no okkorde mo o isayi idum wota sikkude ko giggol alla yidumo o fa inna ma huwa istidrajun ko suynugo kono alla nangira mo woni naado mo okkortano gaño makko ko gaño woni landade ko kono ko istidrajan kono hendoramo walhamdulillah dendangal yettore wodani allah rabbil alamin joma tagore nden quli wa ra'aytu yete lan in akhadha allah si allah nangi
sam'akum nande mon den wa absarakum e giide mon den wadi kala de mo yewta fi tere men den ko heewi attorde ko nande den sinama so aydi banu adama jowi ko di noppi do buri maunde ko di do buri teddude asam'u no buri giite kono sa wolani buube famata noppi din buri marde valeur e teral banu adama idi giite den do ngandi mo ala giite no janna mo ala giite no wajo mo ala giite no almo mo ala giite no wona waliyu sitay biddo makko no okkitirede do njabi dun non ga mo ala noppi non hayno ko ala ka wardinde hayno ko ala ka hikinde yeso noppi din si jabitama hande kadi re ko andi ka burdo mawnde neddo bumdo janno to hi wajo to be garan cernoji buyi saudi de ko nanne mudum hari wumi simaji ibnu bazi en kuski e ko nanne mo haylon ti do fendo ko bundo arsel ko bundo kono hibe jannude hibe wajade be julnay amma noppi din si jabitama dum wadi Allah sin yete en so aydi men din wo inna samba kun nande mo ko neddo kadi wondo kadi mayde no ya ko dundo sakito to perdude ko nanu gongol ya ha wakita yude ko nare mo jenti ko yimbe wolta ko dum hey atorande en si tayya ya Allah jabiti samba kun nande mon den to agidi nanu de vew wa absarakum e giide mon do non ko fandi do ko nanu gol gonga yi gol gonga on ko fandi do na dama bunda wa khatama o noti o uddi ala do ulubi kum berde mon tawa wunde famana bonki no der ton fermama mo dire na ta tande kadi khatama ala ulubi kum o wi man ilahun ko hombo woni rewete do ghayru allah ko na allah ياتيكم من ادنى بيدون دو كو هاي غوتو انظر نار كيف كون نصرف الايات مي وني يلتيرد مي وني فنسيرد دليلوجي اييجه ثم انتم هم كم يسدفون هيبه دورو دون ايدو بارك الله فيك صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما قبل